Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV e garte kattande jomiraɗo subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi Sénégal joni paɗen koye jayndeji ɗi. alkamisa capantati lewru avril hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde Les Échos kamɓe musidmen jayndiyankoɓe ɓe garti ko yewti ala haali Macky Sall gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal e gardigu makko toon to poste secrétaire général des Nations Unies kamɓe musidmen jayndiyankoɓe ɓe garti noon ɓe kolliti kay wonande oɗo saaha joni investigation ko yewti ala haali toon to Washington to ete ɓe kolliti kay ene woni toon nde Washington fuɗɗima wadde lasku ko yewti e on ɗon mo ganduɗa kañum woni jogorɗo ardade gonɗon nden ɗon fedde nde ganduɗa kay kañum woni fedde wiyetede secrétaire général des Nations Unies holno wi musidɓe jayndiyankoɓe kollitino wonde Washington oɗo saaha kay waɗi fixé wonande kay ɗin ɗon critère uji muɗum ɓe kolliti noon Macky Sall oɗo saaha kay kañum nene ene jogui sens gam wawde ardade hono on ɗon poste secrétaire général des Nations Unies ɗum woni ko adi e gardidi natal muɗum jaynde Les Échos jaynde L'Observateur kañum arti eko yewti ala haali on ɗon audience spéciale ñalawma hande o face à face hakkude makko e omo ganduɗa kañum woni Samuel Sarr on woni omo ganduɗa kañum woni Cheikh Amar holno wi kam musidmen jayndiyankoɓe mo noon koko yewti ala haali ɗi noon milliard uji ɗiɗi ɗi koppareje meɗen franc CFA ɓe gartini kadi on ɗon marché ko ina tolni e 380 bis à gaz ɗi ganduɗa kay ene foti arde ɗo ete nder leydi ndi ɓe kollitini oɗo noon saaha joni au centre Dakar au centre ɓe kollitina Dakar o saaha joni woni ko e centre de guerre mo ganduɗa kay ko ina tolni e 210 milliard taw koppareje meɗen franc CFA ɗum woni ko waɗi e gardidi natal muɗum nden ɗon jaynde wiyetede jaynde L'Observateur jaynde groupe Futurs Médias nde ƴeewoyen jaynde Vox Populi kam musidmen jayndiyankoɓe ɓe garti koko yewti ala haali on ɗon dialogue mo ganduɗa kay ne tijjaɗo ete nder leydi ndi ɓe kolliti noon omo ganduɗa kay kañum woni principal force mo opposition oɗo saaha kay kañum suuɓi ko ɗurnade maître Bamba Cissé kam e dialogue muɗum holno wi kam musidmen jayndiyankoɓe goɗɗum ko ina tawe e jaynde ɓe garti ko e gudditgol on ɗon autoroute à péage ummade Mbour faade toon to Thiadiaye ɓe kolliti kay gueɗe ɗe udditama officiellement e ñalawma hanki o holno wi kamɓe musidmen jayndiyankoɓe jaynde Tribune Quotidien kañum joyi ɗon kala ko yowiti e kan uddutoyi hello wongo ɓe kolliti kay wonande oɗo saaha joni Pastef woni tan ko e ñoƴƴude ene force yimɓeɓe holno wi kam musidmen jayndiyankoɓe gartini kadi ko yewti ala haali gonka démocratie leydi ndi ɗum kala jaynde nde arti hen jaynde nde ruttinima toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal ɗo ɓe mbi kam musidmen jayndiyankoɓe oɗo saaha kay ne woni tan nde ko gacce tigui woni ko tawate toon to suudu sarɗeji ndu leydi Sénégal holno wiiri jaynde nde ɓe garti kadi e ɓe ganduɗa kadi min goni ASPN mo ganduɗa kay ko yewti ala haali on ɗon prime motivation mabɓe ne woni tan nde oɗo saaha joni gueɗe ɗe ene wayno koko yowani ete hono wiiri e jaynde en ganduɗa kañum jaynde Tribune Quotidien jaynde Li Quotidien kañum yowi ɗon kanɗon yewti gotka ko yewti ala haali eɓɓore walla ni fandare mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko yewti ala haali politique étrangère ɓe kolliti ɗum wonde kay kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye o artiri o holliti nden ɗon yiyande makko hesere ko ɗum je sababu ɗum o yerima dendagal jagorɗe ɗete nde battata hakkille ko yewti on ɗon fannu ɗo e mayirɗe lewru juin nde ɗo hitande nde gonɗen ene woni tan nde yooɓe lelnu peeje gam wawde wadde jokkodir hakkude leydi Sénégal kam e caggal leydi ele ha tengtoni ɗiɗon partenaire uji ganduɗa kayne tawe toon ɗum woni ko waɗi e gardidi natal muɗum jaynde Li Quotidien jayni guendiri nde Le Soleil kañum noon arti koye on ɗon dialogue national e on ɗon réforme systéme politique wiyete nder leydi Sénégal ɓe kolti kay kanko hoorejo leydi ndi waddi hen yiyande makko ko noonne kadi ɓe garti ko yewti ala haali on ɗon ñalawma ganduɗa kay ne tijja ñande nogas e jeetati lewru fandu darate ndiyete holno wiiri e jayne nde ƴeewoyen jaynde coftal ɓalli nde jaynde Rewmi Sport kamɓe noon ɓe garti koko yewti ala haali basketball ɗum ganduɗa kañum woni fuggu Cingilel basketball Africa League ɓe kolliti kay wonande ɓe ganduɗa kañum AS Ville de Dakar ko kam kay jaggue fils mo Rabat woni tan club mo leydi Maroc o foli ɗum ɓe gartini kadi ko yewti ala haali Ligue des champions européenne match nul pottal ɗekki hakkude Arsenal kam e ɓe ganduɗa kañum goni Atlético de Madrid ɗum kadi ne tawe e jayne nde bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV kasi haalaɓe ceer ko ɗum ɗo woni komin kemno ruminanade ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal ko adi ko eɗen mbayrodira en neldat duwaw fewde e bandiraɓe meɗen jayndiyankoɓe dendagal dilloɓe e ɗemgal fulfulde duttugol e jomuɗum koddanene Abouba wondude e Abou Thiam mo RTS Matam koddanene Abouba mo Capital FM toon to leydi Gambie ɓe ganduɗa kay gollino golle payodinde ko yewti ala haali jayndiyankagal ɗo ete nder leydi Sénégal kamɓe noon kala koɓe ɗiɗo foof noon aɓe tawetno toon to lulde Alliyankore nde Daka Madina Gounass koddanene Abouba ko accident
hawri e joomudum lawol nde wonno e hodde toon to leydi Gambia o mo ganduɗa kañum woni Abou Thiam rutti e joomudum toon to Matam toyete eɗen nelda duwaw fewde e dendagal ɓesguji mabɓe e kongolam dendagal gollotoɓe ɗo wiyete groupe ngu Pindi Média ina nelda duwaw fewde ɓesguji mabɓe nde Allahu yurmotoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe adi meɗen e ruɓido jaydiyeji wonata ko janggo soko weeli gueno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.